ko faati e potal ɗemɗe e nder leydi Sénégal. Mataw sen kaali leydi Sénégal tan eɗen mbawi jangirde ɗum walla jangguitirade ɗum dendagal leyɗele goɗɗe saabu ɗo e goɗɗodirani to banggue gonka. Kono ko adide eɗen naata e nder potal ɗemɗe e ƴewde ni beele potal ɗemɗe ne wawi wonde saabu ɗemɗe ɗe potani kewede yimɓe haaloɓe ɗum ɗe potani no pecciri e nder aduna o ɗi potani no perliri walla no diñori e nder Afrique, ɗi potani no carori ni e nder nokkuji ɗanniyankagal beele ina mbawi wiyede yo ponde. So ina ponde kadi namdetoɗen holto ɗe pondote, beela koto laamu to, beela koto kalirɗe to woni caktirɗe ɗe, beela koto jangde to walla koye fannuji goɗɗi. hade men noon nadde e potal ngal e ƴewde nokkuji ɗi cikkuɗen potal walla kam hakkeji ne poti ittede toon ina moƴƴi jurnitoɗen holi gonko ɗemɗe e nder aduna o. sen ƴeewi e nder aduna o ha en gasni ƴeewen gonko ɗemɗe e nder Afrique, sen ƴeewi gonko ɗemɗe e nder Afrique ha en gasni ƴeewen gonko ɗemɗe e nder leydi Sénégal. koye on saaha ƴeewaten holko meeɗi waɗede ɗo to banggue décret ji e to banggue to laamu kuule ɗe meeɗi ƴettude guila to laamu, guila to jangde, guila to laamorɗe ha e nokkuji goɗɗi, beele ko ina wawa addude potal walla ittana hakkeji ɗemɗe gurɗe foof. waɗi foof eko wittoji kolliri ɗemɗe aduna o ina qime eko ɓuuri ujunnaji 7 ɗemgal, plus de 7000 langues. woni wiiɓi ujunnaji 7 e temedere e ɗemɗe ɗiɗi. ɗum ko wittugo battidiɗen hebde. ina wawi taw waɗi évolué woni ƴellitima, ina wawi kadi taw ustima e nder ɗeɗo ɗemɗe foof e nder aduna o. ujunnaji 7 e temedere e ɗemɗe ɗiɗi dunde men Afrique ina mofti hen ujunnaji 2 e temedere e ɗemɗe 10. ujunnaji 2 e temedere e ɗemɗe 10, 2110 langues pecciɗi kadi e dogue tugnade e fanno kalki e diwani yankagal peccade e dogue 3. kono e nder ujunnaji 2 e temedere e ɗemɗe 10 ɗe ko mbawɗen innirde ɗemɗe mawɗe guurɗe tan ko hakke temedere e 13 ɗemgal. e nder ɗen ɗemɗe ɗemgal men Pular ko hen jeeya. e kala no ngal wawi innirede noon, so ngal wiyama ɗo Pular, ngal wiyama to Fula, ngal wiyama ga Fulani, woɗɓe mbi Pulfulde. on wiɓe ni joni ɗemgal ngal yo jogo ɗemɗe 2 Pular Fulfulde slash waɗe hakkude ɗo. kono kadi gonko ɗemɗe no mbirɗen ni ne certi, saabu kewede haaloɓeɓe wona gotum. kono ko ɓuuri ko hen hewde kadi e nder Afrique ɗemɗe men gona keptinade to banggue laamuji men. ɗum noon firti ko ɗemɗe men africayankoje ina koddi e ɗemɗe kalifandi, ina koddi e ɗemɗe kalifandi. wone leyɗele men e nder Afrique ni ɗemɗe kalfandi nde ko kañum men goni. sa yeehi ko wayno Congo, ko wayno Côte d'Ivoire e leyɗele baɗe hono noon, ma taw ko ɗemgal France ɓuuri wawde haalede ɗemɗe mabɓe ɗo ɓe muyni ɗe. ene serti e gonko leydi Sénégal, Mauritanie en, Mali en e ko way noon. hayso tawi yimɓeɓe no kutorto hono wonde ɗum langue officielle ɗemgal laamu, haɗata yimɓeɓe ene kutoro ɗemɗe men e nder beccodiral men walla e nder cormami cottumami hakkude men. nguɗo koddigo e ɗemɗe kalifade noon addini ko ɓuuri ko hen hewde ko ɗemɗe kalifade ɗe cuɓa yo gon ɗemɗe laamu, manam kala ko fati e administration bindol laamu yo windi e ɗen ɗon ɗemɗe. ɗum eɗen gandi ina jaali yogue leyɗele. ɗum ni kadi ina jeeya eko mawnini ɗemɗe tubakoɓe halfunoɓe en
ina jeeya eko mawnini ɗumen sabu ko ɗemɗe maɓɓe hannde goni e kala ɗereji walla ɗo ɗereji dartate kala ko cukluɗen koye ɗemɗe maɓɓe gueɗe ɗe binda hay so tawi noon ine waɗi leyɗele Afrique ɗe ganduɗa ɗe puɗɗima kañumen bikkitade e bippitade ko wayno leydi Kenya kañum e Tanzanie sa yeehi joni ma taw Swahili wonti ɗemgal ngal ganduɗa ngal ko ɗemgal bindetegal wonti ɗemgal laamu Swahili noon kadi ko ɗemgal keerigal saabu ko ɓuuri ko hen hewde eɗen mbawi wiide ɗemgal Swahili no woodi kono leñol Swahili wodani ɗum ɗesiwade kono ɗemgal ngal ala leñol mum ni woni udditinigal dendagal leƴƴi beele wona hono noon on gaddin ɗemgal jolfe yiiɗi siforade ɗo e nder leydi men Sénégal walla yiiɗi mahorade so en eggi Kenya en jeehi to wayno Somali eɗen taw toon ɗemgal Somalia kañumni ko ɗemgal battugal haalede e windede kono kadi hande keptinagal battagal ɗemgal laamu ene gasa tawno sawnodiri e ɗemɗe goɗɗe kono kam fuɗɗimo heɓtude hoore mum to banggue ɗemɗe laamu sa yeehi to Éthiopie ma taw kamɓene ɓe cuɓima ɗemgal Amharique ɓe batti ɗum ɗemgal laamu ko hono noon leydi Érythrée ƴettiri ɗemgal bitegal Tigrinya watti ɗum ɗemgal laamu ɗum firti ko wone leyɗele Afrique puɗɗiɗe bikkitade ene gasa ni leyɗele mbaɗe no Mali no Burkina Faso saabu filñitere wonde toon ina jiiɗi kadi fiɗɗade kala ko fate laamu leydi France ene gasa taw kañumene koye men jiiɗi ko hebde koye men to banggue ngaalu kono kadi to banggue buuɗi kono kadi to banggue ɗemɗe kono ɗum suwa taw wawde latade sa yeehi to Afrique du Sud kadi ma taw kamɓenne ɓe cuuɓi ɗemɗe africayankoje hakke 1 ha 1.5 ɓe mbaɗi ɗum ɗemgal laamu ɗo firti ko ɓeɗo jiilima masala ha gurdam saabu ɓe ƴettani ɗemgal gotal ɓe ƴetti ko ɗemɗe kewɗe 1 ha 1.5 ɗeɗo foof goni ɗemɗe ɗe ganduɗa de sa addi ɗum e laamu ene gona jaɓatede toon gonka Afrique kadi e to Allah walliri ɗum sa ƴetti Afrique naaɓe temedere ma taw 60 ɓe ina kaala ko famɗi foof ɗemɗe ɗiɗi ɗum ko ballal Allah manam sa ƴetti temedere Afrique najo 60 ɓe ina kaala ko moni foof ko famɗi foof ɗemɗe ɗiɗi manam ko 40 heddiɓe jogui ɗemgal gotal ngal kaalata ngal nanata sa ƴetti Afrique ha joni to banggue ɗemɗe ma taw hedde temedere neɗɗo fof mo ƴettuɗa 30 kala temedere ina kaala ɗemɗe 3 ko famɗe foof ɗum ni kadi ko ɗum ɓural ko ɗum atu so en gabbitima dow seeɗa kadi en gari e nder aduna o holno ɗemɗe ɗe cifri hen ma en taw wona so tawi won sikkoɓe wonde keewal ɗemɗe ko tonngol ma en taw kadi wona e nder leyɗele men tan mbaɗi ɗemɗe keewɗe leyɗele aduna ɗe foof ala leydi kelɗude joguidi tan ɗemgal gotal ene gasa noon taw leyɗele kewɗe on ɗemgal yarti ɗemɗe goɗɗe ɗe wawni ɗum so en ƴetti yeru tan e ɗemgal français no wurde e nder leydi France ni saabu ko adi e Faransi naaɓe ɗo adan ina kalanno français kono ne joguino ɗemgal patois ngal ɓe kalanno ko ma waylo waɗi hedde duuɓi 800 caggal jibinede annabi Isa e nder Europe français o e patois o jokki haaldede kañumen foof kono kadi pecci e ɗemɗe tokose ko wayno ɗemgal omil ɗemgal biyetengal ok e ɗemgal biyetengal franco provençal ɗum yeehi ha hedde filñitare leydi France wannode 1789 hitande 1794 ha nden ko heewi Faransi naaɓe wona tan ɗemgal français ngal kalata koyno enen kaala ɗemɗe kewɗe gonɗe to ndete woni ɗemɗe ɗe limtuɗen ɗo joni hayso ɓe jaggiri ɗum dialecte ko wayno omil ko wayno ok ko wayno franco provincial e ko way noon
goɗɗum ko kadi ko gaga latin classique o ha e ɗin yontaji kadi latin ina haaleteno kañum e grec fof tonete sabu ko kañumen goni daɗɗude civilisation woni nesuji leyɗele Europe kewɗe ɗum noon e nder gartiguɗen ɗon leyɗele ko wayno leydi France ni eɗen gandi hayso tawi français o laatimo hade nden ko wayno basque ko wayno breton ko wayno occitan ɗum ɗo fof ko leyɗe ɗum ɗo fof ko ɗemɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kalateɗe e ɗemɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe mbiyete ko des langues malanésien ɗum ɗo ina holliri en wonde ndeke so tawi keewal ɗemɗe ina wiye ko tonngol e nder Afrique wona Afrique tan aduna o fof leydi fof ne jaaɗa ne waɗi ɗemɗe kewɗe holno jomumen politique waɗi ha jogui mbawde gurdigo beele on politique koye ɗen ɗon pele ndewten walla ala ɗum ko namde udditi leydi ko woni leydi fo laatima leydi ade yoodi mayi kotanede alfaali jaaɗo goɗɗum ɗum ko waɗa tan leydi France to banggue kewgol ɗemɗe ene wawi ni taw leydi ɓurde hewde ɗemɗe nder aduna o ene wawi taw ko Indonésie saabu Indonésie sa yeehi toon ina haale toon temedde jeeɗiɗi e nogas e joyyi ɗemgal 725 langue ɗum kam ala ɗo woni e nder Afrique leydi gotel kalteɗe ɗemɗe temedde jeeɗiɗi e nogas e joyyi ala to woni e nder Afrique mataw noon ko kewendi ɓiɓɓe leydi ndi wayi noon saabu yeru mum nan ga e nder Afrique leydi Nigéria yettaki ɗon kono e nder leydi Nigéria ina waɗi temedde joyyi e ɗemɗe nogas hayso tawi woodi hen ɗemɗe maytuɗe ene battino ɗen wittu men wittu wattandigo ngo tumni ɗen ngo wi ko hakke ɗemɗe jeeɗiɗi maayi e nder ɗen ɗon ɗemɗe temedde joyyi e ɗemɗe nogas gonɗe toon kono wona Nigéria tan sa yeehi to Cameroun ma taw hakke temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e joyyi ɗemgal gurngal nan toon wiyama wonde hakke ɗemɗe joyyi jartama hen kono laamu ngu ɓe heɓtini ɗemɗe sappo e ɗiɗi tan heɓtini e nder ɗen ɗemɗe temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e joyyi Allah waɗi kadi so en ƴeewi Afrique kañum fof e heewde ɗemɗe ko ɓuri ko hen heewde to banggue jangde janggata koye ɗemɗe araniyankoje janggata koye ɗemɗe araniyankoje manam sa ƴeewi e nder ɗum kadi humtani haaju tawde temedere nde ƴettuɗa fof ma taw ko capanɗe jeetati tan goni jangguɓe e nder ɗen ɗon ɗemɗe nder Afrique ɗum ɗon noon firti kadi ha hande ko janggude en e ɗemɗe araniyankoje ha ne watte ɗemɗe laamu humtani haaju e mbadi kuftidinde to banggue jangde saabu koɓe janggani ɓe ɓuuri hewde e jangguɓe eɗen jaafo noon kalaten ko potal ɗemɗe kono noon alay saago ngal nden gonka ka woni mbaɗen état de lieu ko ɗum woni gonɗen e wadde joni noon eɗen gandi kadi e ko anduɓe kaani wonde ɗemgal ko kañum woni nguurode ɓamtare kamɓe anduɓe fof ɓe teski kadi wonde ɓamtare wawa wodde ɗo ɗemɗe men ɗo e wonande leydi ndi hutoraki ɗemɗe mum gam darade ɓamtare hol feere won hutorgol ɗemgal ngal ɗumde de ɗum ko namdal gongal so en eggi noon garen e leydi Sénégal so ɗum yawti garteɗen gonko Sénégal no mbiruɗen ni Sénégal wiyama wonde ɗemɗe gonɗe hen ko hakke ɗemɗe to banggue ɗemɗe keptinaɗe e laamu guila décret Senghor o wino kañum ko ɗemɗe joyyi caggal mum décret goɗɗo aroyi wi wonde kala ɗemgal keptinagal battugal windede darana dañanagal alkuli wonti ɗemgal keptinagal manam ko ɗemɗe ɗe foof poti ɗum firti ko eɗen jaara e nogas e nayyi ɗemgal mbaɗaɗi codifié wadde nogas e nayyi ɗemgal ɗe laamu heɓtini so laamu heɓtini ɗemɗe nogas e nayyi e nder leydi Sénégal wona ɗum tan leydi ndi soomi leydi ndi ne soomi hakkude capantati e jeetati e capanɗe nayyi e goho ɗemgal hayso tawi won hen ɗemɗe ko ɗemɗe nokkuji tokosi keeriɗe manam ne waɗi ɗemɗe mawɗe ene waɗi ɗemɗe tokose ma won ɗemɗe ni ɗe limtoɗen taw mataw hewɓe meeɗa ɗum nande ɗo e nder leydi Sénégal
wolof pular serer mandink joola soninki ɗeɗo goni joyi gadane gadaɗe heptinede ɗemɗe gadaɗe heptinede ko ɗeɗo kono no waɗi ɗemɗe goɗɗe ina waɗi safrore woɓɓe mbi hasaniya manjak créole balante barbara susu ko ɗemgal ɗo e sénégal jahanki ko ɗemgal ɗo e sénégal mankañ ko ɗemgal bayonne ko ɗemgal guillaume ko ɗemgal oniyan ko ɗemgal kerak ko ɗemgal laala bandial palor yalunka khasonke bayjuk walla guñamolo no woɓɓe mbiyirta kutaway mpolomp papel crio bedik zenaga barbara en kalen ɗum ɗo kasanga koñan wamey ɗum ɗo fof ko ɗemɗe gonɗe ɗo e nder leydi sénégal wadde en paami to banggue état des lieux ko ni ɗemɗe men goniri e nder aduna o firti ko ala leydi kelɗudi joguide tan ɗemgal gotal allah rokki leyɗele baɗe no Mauritanie fartangi jogade ko heewi foof ɗemɗe 4 woni ɗemgal safrore woni ɗemgal pular ɗemgal soninke woni ɗemgal wolof ine serti e leyɗele men keddiɗe ɗe saabu en jiiɗo joni leydi sénégal tan ɓuuri ene jeeya leyɗele ɓurɗe famɗude ɗemɗe kono ina waɗi 37 ha 41 joni noon holno potal wawi wonirde nder ɗemɗe Baba Diallo mi dartoɗo seeɗa noon mi wiya wona potal ɗemɗe foti haalede ko hakke ɗemgal en potani haalde potal ɗemɗe poɗɗen haalde ko hakke kala ɗemgal sabu so limore waɗama ha annama leñol foof ko ni foti leñol ngol no foti ni hay so tawi kanji foof ɗi potani to banggue laamu to banggue jangde to banggue cattirde leñol foof kam no foti ittinede hakke ha tolno ɗo wiya ɗo ko noon ɓe poti ɗum waɗi jiɗɗen wiide ɗo égalité de langue enen e koye men en jaɓata ɗum saabu ɗemgal pular no woniri ni ɗemgal mawgal no woniri ni ɗemgal jaajgal no woniri ni ɗemgal keɓgal gongal e leyɗele ko famɗi foof 18 won wiiɓe ha 21 won wonɓe ni wiiɓe 26 taw jiidani e ɗaniyankoɓe mum ngal ɗemgal so wiyama yo fonde e ɗemɗe limtuɗen ɗeɗo taw won hen kalete tan koye leegal gotal e nder leydi sénégal foof walla kalete koye gurel gotel e nder leydi sénégal foof ma taw enen e koye men sen mbiyama yo fot enen e koye men en jaɓata wadde mbiyen wona potal ɗemɗe foti haalede ko hakke kala ɗemgal mi rokko yeru tan so wiyama recensement 2013 o so wiyama mbimi jolfuɓe ko 43 e kala temedere fulɓe ko 24 e kala temedere ko ɗum woni limore wonnode nde e recensement ɓennuɗo o ɗo yete so wiyama noon hay so tawi en gonɗinani e limore nde hay so tawi nde wona gongone yo ande kam so wolof yawti ko pular rewi hen e nder nokkuji men foof yo wattore kewendi ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi yo ɗemgal hen foof yiito hoore mum manam so tawi ni wolof heeɓi hakke 43% to banggue laamu to banggue jangde to banggue caktirɗe yo pular ne yetto kam ko famɗi foof koɓe mbi ko 24 e kala temedere wadde firti ko enen en namdaki ni égalité de langue potal saabu potal wawa wonde no en jaɓirtani fondede e ɗemɗe kalateɗe e ɗem ko noon mataw woɗɓe mbiyata ko ɗemgal men ɓuuri haalede jaɓata yo en ponde wadde fondede nde namdetaki holko namdete ko hakke o noon ko so mbi e nder temedere foof pular ko capanɗe pular walla fulɓe ko 24 e kala temedere yuɗum tabit e nder institution ngaji yuɗum tabit e jangde yuɗum tabitoy toon kono kadi eɗen gandi wona ɗum laati
ƴeewen potal ngal to banggue laamorde to banggue institution. UNESCO ko fedde joguidi kala ko faati pinal e gandi e nder windere nde haali guila hitande 1950 wi ko ɗemgal neni waltan wawi wonde daɗɗude jangde bandi barke. ko ɗemgal nenigal tan wawi wonde daɗɗude jangde ngalɗudi moƴƴiri. ɗo e Sénégal noon no waɗi décret ko Léopold Sédar Senghor sifuno e hitande 1977 on décret numéro mum ko 71 566 du 21 mois de mai 1971. gaga décret o kaalo ko faate ɗemɗe nder leydi ndi hakkude ɗemɗe gendije ɗemgal faraysi ina waɗi ko wiyete motif holko daɗɗi oɗo décret, holko waɗi sababu ha oɗo décret ari. mataw mi liira ɗum e français pacciren ɗum e ɗemgal pular. o wi kanko Léopold Sédar Senghor ngam dallinde décret mo kalɗen o joni baɗaɗo 21 lewru mai 1971 o wi tout d'abord remplacer comme langue officielle et comme langue d'enseignement n'est ni souhaitable ni possible. Si, du moins, nous ne voulons pas être en retard au rendez-vous de l'an 2000. En effet, il nous faudrait au moins 2 générations pour faire d'une de nos langues nationales un instrument efficace pour l'enseignement des sciences et des techniques, à condition que nous nous en eussions les moyens financiers et humains, c'est-à-dire de savants et de techniciens assez qualifiés. Or, en cette seconde moitié du XXe siècle, 40 à 50 ans de retard, cela ne se rattrape pas. En jii ko Léopold Sédar Senghor haali holko dellaniri ɗo ko addunoɓe haala ko faati e nannugol ɗemɗe men walla jogogol ɗemɗe men laamuji men. o wi ko adi fof wiide ina lomtina ɗemgal faraysi gongal ɗo hono langue officielle ina lomtina ɗum ɗemgal gongal na waɗa ɗum ɗemgal jangde wona hunde yiɗande wona hunde kadi wawde wonde. so tawi kay en jiiɗa leltude e aadi hitande 2002 e on fannu eɗen cohli ko famɗe fof yontaji ɗiɗi ngam wawde wadde gotal e ɗemɗe men, ngam wawde wadde gotal e ɗemɗe men, ɗemgal tiiɗngal jangirtengal kono kadi ko ɗemgal gande e wittu ɗemgal karallagal. ɗum kadi wonata tan koye dow eɗen jogni ɗum mbawko to banggue ngaalu, eɗen jogni ɗum kadi mbawko to banggue anduɓe yimɓe anduɓe woni anduɓe e haralleɓe joguiɓe on ɗon tolno. te sen ƴeewi e wiide makko kanko Léopold Sédar Senghor ɗo ɗo tolniɗen e feccere niwiri nogas ɓeere woni 20e siècle eɗen cohli duuɓi 40 ha duuɓi eɗen daɗa hakke duuɓi 40 ha duuɓi 50 to banggue ɓamtare te ɗum en mbawa ɗum heɓtade. ɗo joni sen ƴeewi décret o motif mum o tan woni ko dallini ko woni daɗɗude décret o tan woni aveu d'échec. Léopold Sédar Senghor wi ɗum wawa wonde yen kutoro ɗemgal faraysi ngal ɗo e yontaji ɗiɗi ne wawi wonde duuɓi 100, yontaji ɗiɗi ne wawi wonde duuɓi 50, saabu duuɓi 25 fof won jagguirɓe ɗum yonta nde mbawen ƴewde beel ɗum ne wawi wonde ko 1971 wonno nden date repère wonno ko 2000 o wi mataw nden ɗo e 2000 ƴeewoyen so ina wawi wonde e on saaha noon cuɓoɗen ɗemgal gotal l'une de nos langues ƴeewen so ngal wawi wonde ɗemgal mbawgal jogade jangde leydi ndi laamu leydi ndi woni ɗemgal laamu e ɗemgal jangde. kanɗon haala noon so en ƴeewi tan ma en taw wadde caɗele ɗe to banggue égalité de langue to banggue laamu
wona ni caɗele to banggue ko Macky Sall ko Abdoulaye Wade ko Abdou Diouf ko Senghor ala ko caɗele to banggue systéme woni cañu ɗemgal ɗemɗe laamorɗe cañu ɗemɗe e politique de langue woni dawrugol ngol ɓe jogani ɗemɗe men ko kañum e hoore mum woni dawrugol ngol ɓendani ko gonga ni wonko fuɗɗa waɗede hen to banggue étade ƴewde beele ɗemɗe ɗe ene mbawa wurde won nokkuji to banggue jangde fannuji goɗɗi kono eɗen tawi eɗen gandi ɗum no jogui taw ɗum noon ko ɗo kalane ɗen koto banggue laamu Senghor wino wawa wonde wonani ha joni te date makko repère wonno ko 2000 eɗen e 2023 ha joni ɗum laataki to banggue ɗemɗe men gendiji walla hunde ɗemɗe men gandiji wattede ɗum ɗemɗe laamu fannu goɗɗo ko ƴewti potal ɗemɗe en ƴeewi to banggue laamu joni ƴeewi yen to banggue jangde enen gandi jangde ko kañum woni daɗɗude wonande kala ko ina ɓamta ɗemgal ɗon kadi en jirodirat saabu wona leydi men tan joguinoɗen caɗele saabu hay leydi France ndi hewɓe men mataw ɓuuri andude ina gandi ko adi réforme Bonaparte bannoɗo e nder lycée ji ɗi hedde 1802 ko adi ɗum eɗen gandi caɗele jangde e ɗemɗe janggateɗe ene godno e hay toon so en ƴeewi ɗo e nder leydi Sénégal gila 1978 ha joni wona koye ƴewndu woni expérimentation eɓe mbiya ɓe ƴeewo beele ɗemɗe men no mbawi ronda nadde jangguirɗe men walla ala te on expérience 1978 o hanno tan ko CI et CP ɓe mbawi gam wawde ƴewdade jaaɗen ha 1980 1981 laamu kadi Abdou Diouf no lomti Senghor ɓe udditi ko ina abbo e kalasuji 15 kalasuji 15 ɗi foof ko wolof classe goto woni hen classe séréer taw ko classe d' expérimentation woni ƴewdo ɗo foof kadi eɗen gandi to banggue égalité de langue laamu men nunɗani to banggue jangde e wawde fondude ɗemɗe waɗande to banggue jangde goɗɗum koɓe gaddi kadi to banggue jangde e ɗemɗe men koto université to nam ɗemɗe ɗe kalten ɗe fof jangguetaki kono ɗemɗe mawɗe ɗe ene jogui ene janggue ha ɗo ɗo kalaten to université te kadi ko unité de valeur woni ko UV ko kañum jangguinanno ɗum mi anda so tawi ko kanko woni toon ha joni taw noon université ko waktu goto walla waktuji ɗiɗi joguiɗa e kala yontere gam wawde waɗoyde ɗum ɗo nete ndenne dey eɗen janggo ɗo ɗemɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko janggude ɗemɗe tan Allah da en hay battane gote to banggue ɓamtare e on saaha ko tawa leydi France kañum e hoore mum ƴetti baccalauréat neɗɗo ine wawi wadde option pular bac leydi France mbimi de ɗo ɗo kalaten inal eɗen gandi golle ɗo golloto hen calmini Mamadou Aliou ɗo wawi wonde foof donc leydi France ine waɗa option bac pular taw ga e nder leyɗele men ha Afrique e hoore mum enen ko cours goto waɗa te cours o ni hewɓe jaɓata notitade hen wolof nan hen pular nan hen séréer nan hen won ɗemɗe kamɓe sikki ni mi sikkani so ina jogui jangde ɗum kadi ko waɗoɓe lettre moderne waɗoɓe lettre option lettre wonɓe département lettre tan wonɓe fac lettre jafo ɗon wono département philo département socio département lettre moderne département arabe e ko way noon programme uji garnoɗi ɗo kadi to banggue alphabétisation jangde mawɓe ko programme uji ɗi ganduɗa ɗi gaddi kalisaji kewɗi kono noon kadi wona ɗemɗe ɗe foof keeɓi hen gueɗal mumen won hen ɓe ɓaaro e ko yowiti e diwan so tawi programme garɗo ko toon yiiɗi wadde saabu programme uji garoji ɗi wona kamɓe mbaɗi financement o ko woɗɓe mbaɗata financement o manam ni kamɓe ni wonkoɓe cirata hen e nder financement ɗemɗe gendiji walla wonɓe ɗemɗe gendiji gurni e mabɓe taw ɓe gurnani ɗemɗe men ɗe non ɗin programme uji kadi ala hen ponduɗo to banggue ɗemɗe waɗi ɗo kadi ko wiyete lecture pour tous kadi ina heewi jolɗe to banggue pondugol ɗemɗe saabu wonɗo haalpulaar en walla fulɓe jangguinte ɗemgal jolfe
wonɗo jolfuɓe jangguinte ɗemgal pulaar wonɗo sereraɓe jangguinte ɗemgal joola wonɗo joolaji jangguinte ɗemgal wolof par ce que kamɓe ɓe mbiyani option neɗɗo ko yiɗi janggude foof yo janggu ɓe mbi ko nokku fof mo garɗen ɗemgal pijirtegal ɗon pijirtegal ngal ko ngal ɗemgal woni ɗemgal janggategal ngal jangoɓe ɓe koɓe beela foof ɓe gona to banggue leƴƴi kono ko ngal suɓete ɗemgal jangono wawi wonde taw ko masala ha mabɓe kamɓe gam projet ji ɗi e programme uji ɗi ɗon mbawa laatade kono noon eɗen gandi wona politique linguistique laaɓɗo ceer bawɗo wallude ɗemɗe ɗe saabu ɗo moni foof heewat moni heewat hen sukaɓam wonɓe ɗo e nder Dakar tawde Dakar eɓe mbi environnement o ko jolfe janggate tan ko jolfe e nder classe uji ɗin ɗon lecture pour tous sukaɓe jolfuɓe waɗaɓe affecté diwan Matam janguinte tan ko pular par force sukaɓe sereraɓe waɗaɓe affecté Ziguinchor environnement lettré o ko joola janguinte ko joola e ko way noon ɗo ɗon firti ko égalité o kadi potal ngal kadi ala ɗon saabu hay goto fotani wiyede alay saago ma janguina ngal ɗo ɗemgal walla ɓi janguine ngal ɗo ɗemgal foti wadde ko option neɗɗo o wawa suɓanade hoore mum wadde en paami to banggue jangde tonne kadi égalité ala toon e kala ko wiyete projet ji garnoɗe ɗo e kala programme uji garnoɗe ɗo jareten ha joni koye expérimentation woni ƴewdo no waɗe tan firte projet goɗɗo kadi ara adda haaliss mum kadi ɓe ñaama ngaalu ngu ha laaɓa kadi yaaha tawa ina wayno so ƴeewama battani mum ala fawji ɓe saabu jiino ɗo kala suuji mbiteɗe éducation de base ɗi garino ɗo wiya aha kay conclusion o woni ko tonggano hen wonde neɗɗo so janggue ɗemgal mum darata ko ni ko ɗum ɓuuri yawde ɓuuri wonde sodorde kono tabitani e nder école aji men ko hono noon e nder ɗin ɗon politique aji kadi laamu ngu so wi ina yowito ɗin ɗon ina tabitina to banggue jangde tan addata ko caɗele saabu potal ala ɗon ina jeeya kam eko webtinta potal neɗɗo foof wiyede aɗa wawi suɓanade hoorema walla jinnaɓe ma cuɓanoma an cukalel nguel ɗemgal ngal janggata taw wona alay saago tawde ko ɗo gonɗa ko ngal ɗo tan janggata jewten e rogere tateɗere nde beela potal ɗemɗe ina woodi to banggue médiaji ɗi woni to banggue caktirɗe ɗo noon en cerdat ɗum ina waɗi caktirɗe ɗe rendo ngo foof jeeyi ɗen ɗon ɗo e nder leydi Sénégal koko wayno RTS Soleil APS Soleil e APS kañumen bindata tan koye ɗe France RTS noon to radio e to télévision ina hutoro ɗemɗe men gendiji fof hayso tawi potal ala toon en mbi kadi wona potal foti namdede ɗo ko hakke so wiyama joni jowitiɗen tan koye recensement 2013 o so wiyama fulɓe ko nogas e nayyi kala temedere beele nogas e nayyi kala temedere pulago ngu beele oɗum battini e nder grille de programme télévision leydi Sénégal en cikkani to radio to naam wonko heewi ko woodi toon wonko heewi ko daña toon kono to télévision to kam enen gandi ɗum battinani ɗum fotani e kala nde namda argument mabɓe woni dalilu mboɓe dallinirta wiide wonde min mbawa rokkidde ɗemɗe ɗe foof mbiyanɓe wona rokkidde ɗemɗe ɗe foof nde wino nde ko ɗemɗe jeegom woni ɗemɗe gendiji kanje foof ɗe foti fondede nde wino nde noon e yonto Léopold Sédar Senghor kanƴe fof ɗe fonno hebde gueɗal mabɓe majje ha timma hayso wona fondede ne ɗemgal foof e tolno mum ƴewire noon huccire hono noon nde wiya hande ɗemgal foof mbaɗangal codifié ko ɗemgal keptinagal to banggue laamu nden faade joni kala ɗemgal mbaɗgal codifié ne foti ƴewede kewendi haaloɓe mum tolmine ɗon ko ɗum heɓata e programme télévision nationale e programme radio ngendiwo leydi Sénégal saabu ko impôt yimɓe foof jahata kono noon politique aji ganduɗa ɗi to banggue gardiɗi kamɓe ɓe jiiɗata koko ɓuuri ko webde ko ɓuuri ko newade ha hankkadi nan daara jaalade e nder renndo ngo tawde ngal ɗo ɗemgal yimɓe fof no nan ɗum tan yo ngal watte ɗum ɗon noon kam wona ɓuural wonande leydi men wona ɓuural wonande laamuji men saabu e koye nder diversité o
ngalu men woni wona e nder inamisme ni sa ƴeewi ko larme de feebre ko ɗum jogitaari yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko feeɓe liɗɗi ɓe mbawa so wona tan ɗemngal gooto waɗino duuɓi kadi woodi laamu ngu addi ɗo politique wadde kelle ɗe ngannduɗaa ɗe ko ɗemɗe ngenndiji e kabaruji e nder soleil e nder sud quotidien e nder journaux ji gonnoɗi e on ɗon sahaa kono ɗum laataaki matam financement no wodno tan ɓe jiiɗi heɓde financement o ɓe jiiɗa yaaha ɓe mbaɗi funti funere journaux ji goɗɗi ɓetima darade to banggue ɗemɗe ngendiji kono kadi eɗen gandi yahaade sofa nan ɗon lasli jelben nan ɗon ɗiɗo foof natti wodde hade nden siggi wonno Senghor sali wonti taxaw ɗum ɗon ko ɗemgal jolfe kono hay ɗumni foof kadi natti wodde ɗo kadi ko privé kono to banggue radio ji privé toon kam ala ko mbawɗen yiide toon tawde hay goto haɗa ko uddidde radio mum privé kala uddidɗo radio kadi ala biyaɗo alay saago ko ngal ɗo ɗemgal tan haalate hen hayso tawi e nder kuuli to sa yeehi ene waɗi pourcentage doktade kala ɗemgal e won radio ji goɗɗi ɗo kono ala tonngol hande bingol noon saabu eɗen gandi radio ji privé nanɗo pular ɓola kalat radio ji communautaire nanɗo pular ɓola kalat wadde firti ko ɗum wona tonngol ɗum wona tonngol nden noon eɗen mbawi wiide ɗum kam ɓen ɗon wonɓe privé kam ko yeeyoɓe tan eɓe ponno noon nunɗude andude wonde tawde kala ɓiɗɗo leydi ne jogui hakke humpitede kadi e nder ɗemgal mum soɓe gandi ɗum ɗon ɓe mbawa rokkude ɗemgal fof hakke o yimi ɗo ko Oumar Bouk Aïssa sifoto tan a nani ko sagataɓe jokol sifoto ko communautaire ngari kaariɗe ɗon ko yimɓe heeriɓe jeeyi ɗum walla pelle keeriɗe radio ji ina mbayno leydi hannde sa ƴeewi ngoral Dane Maayo Sénégal ngal tan nogas e ɗiɗi radio nan toon kanji fof ɗi lottata koye ɗemgal pular sa ƴeewi e ɗo e nder Dakar radio fulɓe nanɗo hayso tawi ko radio communautaire ko ɗemgal pular ɓolal hutorto te kadi ina segodiri e radio ji goɗɗi kala ɗo jaaɗa ko wayno Madina Gounass en e nokkuji goɗɗi mbaɗi noon ma taw radio ji ɗi ɗemɗe men kalate nan toon ɗum ni firti kadi ko so tawi neɗɗo o wawani hoore mum ha darni hoore mum ala ko haɗi ɗum wadde e ɗemgal mum wadde firti ko toon kam wona tonngol laamu woni ɗon ko tonngol mataw joomen ngaluji en e fewndoɓe e kadi tonngol mataw beele ɗemgal ngal ko ɗemgal jeeyowal saabu ɗemgal kañum ni ngam wawde wuurde ɓiɓɓe mum ina poti wadde tinnare ha ɗemgal ngal wona ɗemgal njulagu saabu gonɗen koye aduna njulagu radio ji ɗi wurnata ɗumen ko ngaluji téléji ɗi wurnata ɗumen ko ngaluji so ngaluji ɗi natti ɗo wonde walla ngal ngala so ɗemɗe men nannata ngaluji ɗi yimɓeɓe coftanta ɗum ay hande ko logique commercial kamɓe ɓe jogui soɓe ganduno tan soɓe mbaɗi pular ko kañum ɓuuri wawde nannude ngaalu mon ji pular ɓurto wolof e nder ɗemɗe e nder radio ji men e nder téléji men soɓe ganduno mbiɓe saabu kamɓe ɓe gonda tan ko yo ngaalu naat ko nam won tinnare wone waɗede hen kono ha joni wonko heddi on ɗon fanno ɗum ni kadi firti ko enen e koye men gam ɗemgal men mbawa fondede e ɗemɗe ɗe cikkuɗen kañumen ɓurna men alay saago enen ne darɗen e on fannu tinnoɗen woɗɓe ɓe kadi tinno no caliriɗen ni kañumen ne caliro noon beele abbare nde ne wonto ina wona wotere ɗum ɗo foof noon koye men arta joni noon mi tonga somi tongi mi ƴetta pause mataw ma waddan hewɓe wawde wone gasnude heɗade audio ji ɗi taw kadi en juuli takkusan e on saaha so en garti waktu ɗimmo o woni ha 18 heures mbaɗen ɗum ko fati e contribution ngaji namde e jaabuwuji ko bakki tonga ɗo kadi hol feere nde mbaɗaten hol darde nde poɗɗen darade gam hebde gueɗal men walla gam hebde hakke men beele ko seppuji walla ala mbiyen tan haare nde waɗi ko tolnoji moni foof ɗo tolni ko ɗon foti haɗirede étudiant ji ko ɓi jam gulɗam ko sukaɓe tolni ko e seppude tolni ko e wuldude tolni ko e salade e haɓede eɗen mbawi jaɓandede seppuji mabɓe kono kadi wonɓe ganduɗa ɓe ne jogui humpito towɗo ko andude ko professeur en foti haɓede haare nde koto banggue gandal e to banggue professionnel won woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sernaɓe men sohlaɓe e nder aduna hande o
ɓe yimɓe jeeyaɓe ɗemɗe goɗɗe garata ina ɓaafino en less e yeeso men walla ina ɓarfino e yeeso men walla ina perlo e yeeso men ɓen ɗon wonko mbawi ɓosnude to banggue ɗemgal ngal wonko ɓe mbawi haaldude e ɓen ɗon ɗum noon firti ko moni foof no foti haɓede e tolnom laamu ngu ina foti wadde hen hakke bawɗe mum kono en mbi kadi wona probléme wona probléme neɗɗo wona probléme macci wona probléme Ablaye Wade ko probléme systéme nguɗo cañu noon systéme oɗo nde ɗo wildi wiide ina sanco ɗum eɗen gandi wona ko weeɓi kono hewɓe yontade leñol men laamima te gonno ko des militants de langue mbeɗa wawi limtude ɗo fodde sappo jangguinannoɓe ɗen ɓe gendi ko wonnoɓe nder dingiral ngal kono mbeɗa keeɓi nde laamu wonnoɓe nder pelle eɗen jogui ni ministre ko wayno Mamadou Talla wonno kañum ardino kanko club baba malko mantula joni kono mbeɗa keeɓi nde laamu e leeɓe usti seeɗa e ko yowiti e ɗemgal ngal holno fotata ɓamtorade ɗum ni kadi so tawi yontade ɗemgal so tawi laamɗe ɗemgal ustima e ɗemgal te kadi ko darinoɓe hanki haade men wonde hun so renaki ngal ɗon ɗemgal gueɗal ngal foti ngal ittine wadde firti ko potal kadi wawa wonde e on ɗon fannu en kaala en ni potal hakke ɗemgal ngal wawa iwde so wonnoɓe hanki militaji ne daari cuɓama hande jeetami e laamu tan e netti yitade ɗumen e fannu no jiran nden ɗumen eɓe keewi ɓene e nder direction ngaji ɗi ko ganduɗen hen ene heewi limotaɓe won hen ko maire uji won hen ko directeur uji won hen ko fo hen wadde ɗum ɓeswade kanjum de ko ɗum koɓe wurdunoɓe ɗum tan ɓe dañi koɓe guurdi goɗɗum ɓe joñi ɗum ha ɓe natta wonde laamu kadi ɓe garta ƴewde beele ɓe mbawi wurtude ɗum gayi ɗum ni firti ko e nder égalité mo jilleteno walla hakke ekkite mo jilleteno eɗen foti wiide laamɓe men yo daro woni foof hollo hoore mum haaɓe e tolno mum saabu wonɓe ganduɗa ɓe mbawi haɓede ko haare janiyankagal to janiyankoɓe haare seppo to banggue étudiant haare sernaɓe kaaɓe koye men haare militant ji langue kaaɓe koye men kono haare laamu koye haɓate ɗum ko wonɓe to e nder laamu ngu ɗum ko farnorade ɗemgal ngal e kala fannu windude ngal haalde ngal hollirde ngal persinaki e kala fannu kono kadi wawde kañumen e koye men darnude caktirɗe ittan hen ɗemgal ngal gueɗal ɗum ni ko ɓen haɓede tolno mumen kono noon kadi eɗen poti liggade ɗemgal men to banggue galle ngam ngal ɗemɗe men to banggue galleji ngam ɓe mbawa ittanede gueɗal ha potal wawa haalede to banggue ɗemɗe jangde nde yo fuɗɗoro to banggue galleji men woto mbiyen ko woni ko e nder galleji men eɗen cuuɗo ɗum eɗen ɓamto e ɗemal ngal caggal galleji men taw so neɗɗo naati e nder galleji men wona ɗum tawata toon ɗum firti ko ɗemgal ngal wawa hebde fodde mum no fotiri ni ha ene wiiya ene fote ɗemɗe goɗɗe to banggue mecce e to banggue golle hande ɗemgal jolfe foldi en ɗo e nder leydi Sénégal ko kala ko mbawɗa wonde sa ɗanniyanke sa arti sa hooti Wourossogui sa yeehi Mboyo sa fayi Fanayi sa yeehi ha Fummi Haara sa yeehi ha Jamweli saɗa yiiɗi afde huɓere noddoyta ko jolfuɓe saabu ko kamɓe mbaɗi mecce kamɓe janggi ɗumen soɓe gari ɓe gardata koye ɗemgal mabɓe ɓe gardata koye pinal mabɓe e nder nokkuji men enenne koye men ni jiɗeten ko haaldude e mabɓe ɗemgal mabɓe ngal kamɓe soɓe goto soɓe ɗiɗo ko enen tawtataɓe e nder ɗemgal wona kamɓe tawtata e ngal ɗemgal kadi so ina yiiɗi hebde hakke mum ha ina yiiɗi hebde égalité wadde fondede e ɗemde goɗɗo ɗemgal gongal alay saago yimɓe mum jangguine keble to banggue mecce taw sa sohli mecce wona leñol gotol tan jogui ɗum so leñol gotol joguimo mecce foof enen foof haaloɓe ɗo emen foof dartinɗe taxi darti aɗa to haaldude mum ko jolfe mataw ko gonɗinde wonde ko kamɓe keedi hono toon to plombier ko noon to menuisier métallique ko noon to menuisier bois ébéniste ko noon kala ɗo jaaruɗa to mécanicien ko noon kala ɗo jaaruɗa eɗen mbasi ɗemgal ngal no wasi wonde ɗemgal mecce ha ngal ronki wurde fonno ngal fonno wonde kadi ɗemgal juulago ngam ngal wawa hebde hoge mabɓe ko gonga ken juulaɓe eɗen keewi e nder jeereji ɗi sa naati HLM mataw woni toon ko Fanaynaɓe woni toon ko Jayinnaɓe woni toon ko Fuutankoɓe meɓe ko ɓuuri ko hen hewde goni toon kono e nder juulagu mabɓe ngam ɓe mbaddete rendo ngo ko ɓuuri ko hen hewde wona ɗemgal ngal ɓe jeeyirta ko ɗemgal jolfe ɗoni kadi ɗemgal so ene yiiɗi hebde gueɗal mum so ene yiiɗi ittanede fodde mum ha potal wawa wonde
alay sago yontaɓe mum walla alɗuɓe mum mbawa kañum mene koye men farnorade ngal ɗon ɗemgal. ngam tongude mbiyen kadi laamuji men politique potal ɗemɗe ina weeɓi sanne. politique yimɓeɓe mbawa ɗemɗe mbawa wurdude dow jaam ne weeɓi sanne. mboɗo sikki ko leydi Suisse ina jeeya e leyɗele dokkuɗe yeru hen. leydi Suisse yamiri ko kala ɓiɗɗo leydi yo janggu ɗemɗe tati e nder leydi ndi. kala ɓiɗɗo leydi yo janggu ɗemɗe tati e nder leydi ndi. hayso politique leydi Sénégal wiyani ina waɗa diwan foof yo janggu ɗemgal ɓurgal haalede ɗon, ɗum wona feere, wona solution. ko ala ko kala so eɗen gam nannude je ɗum e nder école aji ɗi mbiyen ha e nder caktirɗe neni mbawi wonde de médium de média d' éducation ina mbawi jangguinde. eɗen mbawi jangguirde e radio ji, eɗen mbawi jangguirde télé ji. kono gam ɗum ɗon wawa latade ko mbiyen neɗɗo foof yo waw ɗemɗe tati alay sago. ɗum nanne e nder école aji ɗi alay sago ɗemɗe tati ɗe sa waɗani ɗum a yawtata. sen mbaɗi noon ma taw leydi ndi foof ma nanodiro e ɗemɗe tati. leydi ndi foof so ɗo suɓimo jolfe pular séréer ma woɗɗo suɓa pular séréer joola, ma woɗɗo suɓa joola wolof pular, ma woɗɗo ko wawi hen wonde foof kam tata pottata ha mbaso nanodirde te. kala nde yimɓe nanodiri jewtitat, kala nde yimɓe jewtidiri jaam wonat. jiɗen wiide tan ko politique aji laamu ngu kadi ina poti wattorde ɗum. ganda kadi alay saago disnodiri mbaɗa miijoji mbaɗa yimɓeɓe jooɗon jewtide ko fate politique ɗemɗe, politique nannugol ɗemɗe. so ina adde wona programme ari ina addi haalis tan walla projet ari ina addi haalis tan yimɓe jiiɗa toɗɗorade noon haalis o tan jawno mbaɗa ɗum wona ni ko ni wonno. anduɓe humpitiɓe ko fate jangde e ko fate ɓamtare ɗemɗe ina gooti, ina poti noddede disnodire hen. ko ɗo jogorɗen tongude so weeli Allah woni waktu. allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim.